jama ya muhammadu ko minen ɓamti daraja ma min mbanma hafere mana toowi min mbaɗi yani jippude mana toowi daraja mana mawni hol fof daraja ɓurɗo wawde mawnude hol daraja kettuɗo dow waɗede annabi hol daraja kettuɗo dow annabagal wa ayu dicrin amba mi an yakuna laka fi kulli taraf min anari mamuda yani hol fof ko findinta hol fof teddungal ɓurgal towde ngal no findina wonandema an muhammad e dennangal aduna o no fotiri siko takkusan yoni wa ashhadu anna muhammadan rasulullah taw haɗa amérique ono mosco ono jappo ono paris ono afrique ono asie kala nde waktuji allah ɗi joni nde nanɗa ashhadu an la ilaha illallah nana wa ashhadu anna muhammadan rasulullah holko ɓuri ɗum ɗo wadde fayida ya muhammad yani e rewede ko mbiɗa e woppede ko kaɗɗa yimɓe ɓe wa yarawna ɗa'ataka maghraman wa ma'siyataka maghraman yani ɗoftadema nde ko ngalu wofdema nde ko ɗum bakkar mbela ayyuhannas mbela wasayna ɓura e kalimatul iman kala mbona jaɓa allah mbona wiya ashhadu an la ilaha illa allah ina tuuba mbela wiya wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mbela wasayna diwa ɗo wa mbel teddungal na yawta ɗo hol kadi ya muhammad gueɗal ɓurgal ngal yani e jangtedema kala e farillaji allah jom farillaji ɗi jaɓi annabagal mangal jom farillaji allah ɗi jaɓi nelal mangal jom dina o hono allah subhanahu wa taala o yettini noddago ma sharatan fi dukhuli jannati kala mo gonnama mo darnata aljanna wadde ɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ayo joopi men ɗo mbatte haqqillaji ayo joopima men ɗo gueɗe nelaɗo sowi aduna o tawi ɓe gonno ko tongol wemre ɓe gonno koye haqqillaji bonnaji waraja ɗiniɗal fidratil ula fi min hurriyatil aql o itti ɓe macce ɗineɓe ɓe wonno tagore nde allah tagnoɓe adan ɓe ɗo fitratallahi allati fadara nnasa alayha o rutti ɓiɓɓe adama kanko muhammadou to yani ɓe keeɓi haqqillaji maɓɓe ɓe mbawi liggade ɓe keeɓi irada yiddeji maɓɓe ɓe mbawi liggade wal isaba ɓe mbawi memde e gongo oɗo foti won ɓe mbawi andude ko faditade dewal allah konngol maɓɓe woni gotol finde e allah gooto tawi nde ɓe gonno surtuɓe ɓarayiɗo ɗiɗat hono goni laabeje ɓe gasata ubbadu asnamin wa awsanin wa shumusin wa aqmar rewoɓe hundeji e rewoɓe gueɗe e rewɓe nangue e rewoɓe lewru hay goto maɓɓe rewdaka hay golol gotol wala lil musulin al haqqi tariqan lawolɗo gonga rewata e goto yitani fa azaha anum nelaɗo waɗaniɓe tilkal humma nden ɗon niɓɓere o waɗiri ni o itti wa anara lahum tariqa al huda wa rachad o yonnaniɓe laawol peewal feedeto allah subhanahu wa taala ndege nelaɗo wa rafa'na laka dicrak ko ali ko minen ɓamtuma ko ali ko an waɗi fayida ɗum noon soko tawi nelaɗo ina dari nde ɗo darde soko tawi leñol mum ummima ina jangga qur'an no jangguirten ɗum ni ina haani wonen du'atal haq goto men fof haalde saabu allah goto men fof layra saabu allah goto men fof ƴeewaɗa nelaɗo yaɓɓunoɗo no ɓittirno no haaɗirno no mettirno kayne jaɓa ɗum wakkade mbalkon seeɗa yani inchallahu taala bandu men jiya gonga wurayne teddima e heɓa aljanna ala ko ɓuri ɗum inchallah subhanahu wa taala wi ayyuhal nas e nder muhammadou ha hande nde allah haalani men neema e dow nelaɗo he o yañi ɓernde nde o itti ko teddi ko o ɓamti nannantol ngol nana nokku kala yani bada istihkamil karb wa diqil amr caggal de hafere nde satti ɓitti o haalani men ɗo kanko allah ko arata ko zakara anna dhalika qad waqa ala ma jarat bi sunnatu fi khalqi neɗɗo fo rewata ko ɗo tagui ɗo e tagore makko nde yimɓe jawtatande caggal ɗum addude jaam caggal neware addude neware fawa dow ko satti daiman ko noon
waddo wi fa innana wiide ma al usre ina wonde sattende ina wonde ɓittede ina wonde kulol ina wonde jakre ina wonde wonata yusran neware ya muhammad ɗegel goɗel gotel wawa wonde nelaɗo wi hayso ɓittede naate nder damal salima yaltude walla e nder suudu ma neware nattude yaltin ɗum weddo boowal fa inna ma al usri yusra ɗum tagi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ni wonno nela allah wimo ina wonde ɓittede yaajede ina wonde ronkude laawol yiitude haɗa yiilolo haqqille yani ɗe jaltirta kono ene waɗi charde siko tawi ɓornima meken neɗɗankagal gondugal muñal a wakkalima e joomi subhanahu wa taala hono no sallllahu alayhi wa sallam wakkalirino e allah e ñalawmaji de aboubacry en cuuɗoto ñalawmaji de oumara jamaragal mo fayida muɗe deƴƴi ñalawde abou diahali waɗata ko weeli ɗum walid ibnul mughiratina waɗa ko meɗɗi ko weeli ɗum jemma e ñalawma on salla nelaɗo wakkile allah muñi subhanahu wa taala hokki ɗum ko jiiɗen ko on jiiɗa la ilaha illallah muhammadou rasulullah jooɗi e nder leyɗele ɓaleɗe tawi ɗum ummino ko makka nde ɗum ummi ɗo ole ɗum ɓatto men ɗum ronti kadi ko bangere o kono noon ƴeewe ɗo ɗum jooɗi ɗum ko yettere allah subhanahu wa taala haalum nabi affaire nelaɗo ya muhammad yani nde ɓittino nde ɗe fuɗɗoto nde ko adi annabagal e ko wattandi annabagal bandi ko en fof ndende dow makko kono ɗum ruttani pellital makko ɗum ngalnani mbeledi makko o muñi e lorlo maɓɓe o weddi hoore makko e nder hamarati dawa e nder niɗɗendi e nder jaasiji coppoji ina kaɗa dawa yaade o weddi hoore makko toon wakkile joomiko o hasbati baraji to allah o wela dendagal ko hawrengol ɗo laawol walam tazal hadi halatu hatta qayyada allahu lahu ansaran o seranina allah tottimbo walloɓe ɓe ganduɗa usribat qulubuhum habasahu hubbuhu ɓe ganduɗa ɓerɗe mumen jarnama yidde muhammad ɓerɗe mumen keewi e goonga pour duñande goonga wallude diino ɓe jii gurdam ala sona helde arkani shirki wal wasaniya la budda diina tawhid darataka muk neɗɗo waɗani haqqille mum no haɓire dendagal cal biyeteɗi shirko e bida ha wawa ittude ɗe nder ɗo ɗi dari ɗo ko nden wawnata darnude ɗon kalimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah nelaɗo soodi kala ko wonno to allah e baraji e pittali maɓɓe heɓe ɓe nelaɗo wondiɓe e nelaɗo ɓe ƴetti pittali maɓɓe ɓe ƴetti jawdi maɓɓe ɓe ƴetti rewɓe maɓɓe cukloñ maɓɓe wo summa kana minum man fawadda amel kachara ɓe jeyda laamuji biyeteɗi kasasiraɓe keliɗi ɓe itti juyusul abatira ko dendagal qayasira fo ɓe itti holko tagui ɗumen ittude ɗum ɓe ƴeewi ko innama al usri yusra kala ko satti newo ko la budda gonama wahhed la budda goppa bida la budda goppa shirk mbasa wondemo mbo hunduko mum a ñaaɗi ina haala boneji tawa ala ko fewni la budda ka mbaɗa ko woda ko mbaɗaɗa mbasa haalde ko boni ha daña ko jiɗɗa ko nelaɗo sallah sallam noon waddanno wajiɓe ɗum ɗo ko ibra li rasulillah nelaɗo en paami ɗo onon du'aten en paame oɗo aya tawde o wimon innamal usri yusra ndeke muhammadum sa sallam sayubaddilu halahu min alfaqri ila alghina wa min qillati alawani ila kathrati alikhwan wa min adawati qawmi ila muhabbatihim ila asbahi dhalik ndeke yo muhammad allah holli en ɗo ko basnoɗo ko seeɗaranoɗo seeɗa neɗɗo seeɗa wonno joni noon yimɓe gari neɗɗo basɗo wonno joni ngaluji gari ndeke noon ɗum koye muñal e tinnade e jaggude ɗe nelaɗo yaɓɓunoɗo o ta'assi bi rasulillahi sa sallam aya goɗɗo ari ɓeydude tinnude innama al usri yusra siko tawi a rondima pellitala goonga a liggima kala ko dokkanoɗa doole ha mbawa dandude tawhid a hucci kala ko yanema e sattede watti ɗum muñal a jaggi sababuji no ɗum yaltirto hen a lelnani a wiyani ɗum de leeli ɗum ɗo leeli subhanahu wa taala wi ballal la yesana innana wiidema al usri yusra
caggal ɗum Allah wi en ayyuhal mu'minun fa ida faragta fansab sika tawi a haljeti ko mbaɗannoɗa aduna fansab tampa peya kade Allah kono ho ko aduna tan subaka ko aduna kikiɗe ko aduna kikiɗe tan ko aduna fa ida faragta sa gayni ɗeɗo golle toɓɓu kadi e ɗeɗo golle sa gayni ɗeɗo golle toɓɓu kadi ɗeɗo golle fa innaka sa tajidu fil musabarati lazzatan taqirru bihi aynak amma dañen ko ɓuuɓi wonkima e ko ɓuuɓi ɓernde ma ɗum ɗo rerɗani en ko duumade e gollal wasa ngal ɗaccude sika aɗa liggano aduna ma mbiya mayata saɗa liggano lahara ma mbiya kadi naage butatama mayani wadde Allah wi wa ila rabbika farghab wala targhab fi sawabi a'malika wa tusmiriha illa ila rabbika wahda wa ila rabbika farghab kala ɗo liggiɗa kala ko liggiɗa aɗa yakori hen baraji woto jorta haɗa heɓa baraji so wonata joom baraji to gollal ma ko liggiɗa tout rerɗo e Allah ko Allah dandata Allah hisnata Allah rokkata huccita Allah lorkino e Allah ñaago Allah wa ila rabbika farghab rerɗo pe a joomi ñagaɗa ɗum jamma ñagaɗa ɗum ñalaw ñagaɗa ɗum subak ñagaɗa ɗum tigiri ñiiɓa kadi e golle ɗe mbaɗata ɗe jamma ñalawma tawa taƴata aya o alam nasrah ya muhammadu beela mi yah ñaani laka wonandema sadraka ɓerndema wa wada'na lelnumi anka gama wisraka dongal ma alladina ngal an kada teddungal zohraka keecima wa rafa'na ɓamtumi laka wonandema zikraka teddungal ma ya muhammad fa innana wiide ma al usr ina wonde sattede yusran newya innana wiide ma ina wonde duumade wondude muñal gondungal saɗede la budda yusran keɓa newya fa ida faragta sa halji ko liggotoɗa e aduna fansab tampan gueɗe goɗɗe tampan aduna lahara ma no tampinarta aduna ma ni tampirana noon lahara ma wa ila rabbika feede joome fargab rerɗo toon ɗaɓɓirtoon yiiloro toon ko wona toon ala to dañete ɓaytumol aya subhanahu wa taala wiya muhammad ñalawmaji nelmami nde wadduha walleyli ida saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wala l'akhiratu khayrun laka min al ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda wa min samma e nder ɗo ayuha nnas hono habroɓe qur'ana ɓe kawri jippade oɗo ndeɗo simore hadi sura ko nde qur'ana fuɗɗino nde seeɗa andi qur'ana fuɗɗima waktu yel tan taƴi nden ɗum taƴi noon ɗum sunni nelaɗo suna sattugo o watti so fini o dawana kaaƴe o wokkana wiide hombo yana o e maaya yani wa annahu ma kana yamnahu illa tamassala al malak lah siko yeeyi tan ha o ɓari tan hedde ceɓtama haare heddimomo yana tan malayka wiyamo kadi feeñanamo assalamu aleykum o yiya malayka o tan o darto goram fa kayfa yatrukuhu yani kanko oɗo neɗɗo biyeteɗo sallllahu alayhi wa sallam malayka o haɓramba iyahu annahu rasulullahi haqqan malayka o wiyama he o darto tan wendende de ka annelaɗo Allah e gonga tan kadi o darto so fini kadi tan hay hunde kadi malayka e bajji o ronko ɗum yiide kadi o jaaka hande Quraysen mbiya wona wino hanki ko annabi laaɓani joni nde watte ni wokkani wiidena warto ii ko maydene ko addi ɗum heen mbaɗa wona o wi Allah no wonde makko nelaɗo jaaki tan hunde uddi aya arata less aya arata dow aya sawdata hunde huɓɓi tan wi kip dari subhanahu wa taala yani innama hasana li hadihi lfatra khifa ko huliri o hulani ko yimɓe ɓe layata ko
o huli ko mbar joom makko yaltane mbar ala ko waɗe konngol walla e gollal Allah yalte makko ɗum woni ko huli kono yimkon kon ko kaalata ko ɗum naatani wonkiki mbaro dañani añede to joomi ko caggal ndo meeɗi jokkodirde e Allah o yi hakkunde joɗgol insi bil wahyi hono no wawi way yodde ni ɗeɗo gueɗe goni hanti miijo Muhammadun salawatullahi alayhi wa sallam وقد كان يعلم أنه بشر لا فضل له على غيره تيوما ينانا كو نيدو بورال علنا مباي دو هديبه بي تاي ونا هنا اودو فاصون ما الله توتيم الله ودي موني ومن ثم نزلت هذه السوره اندر دو نون الله ادي ندو سيمور ويتende wudduha الله wiimo sibor der tan rodi belwel tamba hay goto meeday wonde ari wonde belwel to tu e deñudu fittan e heblanade nema Allah wa ka annahu ta'ala yaqulu li rasulihi elle Allah wi nelada do wi dum inna min anami alayka bi kaza wa kaza elle ko buri yodde ko jogormami wadande lam yakun li yatruka ko mi accatama mutlaqan wala yansaka ba'da an hayya alaka li hamli amanati mi yejjitama abadan caggal de keblumami ya jogno mi nde do holare وعد الاطلاع بآباء رسالتي مهبليما فرام بابا جتود نgal do nela ndeka woto suno e ko taji ko de do balde wala yakun fi sadrika harajun mina fama zalika illa litasbuta qalbak dum do beewate ko bela ko taji ko yottaaki se ko dum ari ada wada dum place mu baa dum jet Allah ari Allah wi ya Muhammad wadduha mi wondiri yettande ma tan 8h subaka ha yotti 11h do woni wadduha do tan gal ndido daneri gonori do de bietende beetawe ko yodi ko fof buri yodde ko yimbe dido neddo gondudo e ngesa jaaba tan ha fudi ha tolni do bo beytini baade ena mbaale heba tan hode gone mbasaloñe o fini o naati ngesa ba nangi yeedo fudi tan yo ngel lallati o nge ranni o nge tiime di basale tan ko mbiyeni o de ndaayo don sa reenaaki don demowo rewata Allah e gaynaako gondudo e pay yayi tan haa do min biyata tuyoji do don ko tuyoji min biyata dum minen aynaaka naydi e orat jemma seeda injaa hakkunde 8h 9h 10h non din don to wuro sa yi keeceje nayde na mbay fayde hudo hecconi nodi laabi toboni e lumière nangi ngene nangodire keeceje de gite ma gondata ko lumière goto ala ko jieta sona leydi kono sa ƴeewi dow keeceje nayde nangi jaggandir o do waktu no way lerde yodde ni ya Muhammad min Allah de mi wondiri do kono no de son gondiri do tan kefrida kala be gondir don feññaangi on kefridi o mi wondiri o do feññaangi mba banni tay taki mi mba wat min bedandi ko taki mi mba wat taki mi mba wadde ya Muhammad wannon waktu on waktu nange on waktu de nange ge bamti nge weddi cereli magge dow aduna he nge weddi cereli magge cereli di tan jay mi wondiri kawni dam didi hen wotere ko duha wonde nde ko wallay mi wondiri jamma ida sajasa yayi ha niddere nde tellima alaada kodel yalti alaada lewru yalti ala dara yani jemma on yandi tan nibbere nde yayi tan ha watti hay sa yi hunde tan dum fottan ma kono foko jemma wonata ina deejine wi cek Allah wi o do waktu e waktude nangi nge yotti feññaangi ɗiɗo ala mandedi ɗiɗo nemaji ɗiɗi min subhanahu wa ta'ala mi wondiri ɗiɗo ya Muhammad de gondirmiɗi nde ha gaynumi o reftini hen ma wadda aka woppanima ɗaccanima rabbuko joome wama qala joome añanima ya Muhammad hanto heeɓi garanto gasni ɗiɗo ɗiɗi fof ko filumaji nawiyankoɓe ɗo gasataɓe gandi ka ɗum yawti handi wonta reftanede ma wadda aka mi woppanima ha yawmal qiyamati wama qala anje yawti ha yawmal qiyamati a woppaka añaka gasi
ana yalti hen keddiɗo fof noon anti yo ƴewɗo jaggitoyi muhammadun salawatullahi wa sallam yawti woppede yawti añede tawde nelaɗo kam yawti woppede yawti añede ɗum noon ganda oɗo muhammad ina jogui garante to joomum garante mo ganduɗa kala ko wi ko allah wi noon kala ko waɗi ko allah wi o wat ɗum noon allah rokkima kadi ko ɓumnata wonkiki ko deññata fittano ndu ko weltintamo wima walal akhira ñalawma cakkatiɗo hayrun laka yo ɓurane minal ula ñalawma gadiɗo hono yo aduna yo lahara ɓurane aduna ya muhammad yo lahara ɓurane aduna ko tagi ɗum ko tagi yo lahara ɓurane aduna fa wa inna ahwalaka fi mustanafi hayatika hayrun laka mimma mada ay ƴeewa tan ñalawmaji ma ya muhammad kafeje ma eɗo puɗɗoriɗa gurdam ɗo nelaɗo fuɗɗori gurdam koye jibinede kono noon ɗum ko hafere mutowono ko gurdam ibada ɗo ƴettiri rewde allah ɗo ɗin ñalawmaji fof ñalawmaji tan ñande allah waɗimo rasul waɗimo nabi toɓɓi ɗon hande ha ñande allah ittimo leydi he ɗin ñalawmaji yo ɓuranmo dendagal ñalawmo menno ñallude e ñalawmaji gadani ɗi gara ñalawma jawtuɗi minal ula ñalawmaji ɗo jibinade o tawi laata e uzza o tawi manata o tawi bone o tawi hubal ɗiɗo yo ɗiɗo ñalawmaji woto fittoro ɗum tagi allah wimo anno kulla yawmin satasdadu izzan ila izz subaka fo ma ɓeyda teddugal peya teddugal ñande fo ma ɓamto o ñalawma gadinoɗo ɗum mami rokkuma kana ana yani kulla jalalin wa fawqa jalalika kala ko ɓuuri mawnude ɗum ɗo mami fawanme ko ɓuuri mawnude dow ɗum ni tan goraten teddugal ngal ɓamtumi fof mami ɓamtuma ngala noon tan goraten ha jotteɗen ɗo wiɗo wala qad sadaka allahu wa'da fama zala yasmu bi nubuwi o seranoma towna annabi homo ɓamta daraja annabi ñalawma e o ñalawma ha nelawɗo yettiɗo neɗɗo meeɗa yetto o waɗi ɗum rasulul rahma waɗi ɗum nelaɗo yurmede e peewal e annore feede tagore nde o waɗi yidde muhammadu ko yidde allah waɗi rewde allah o koye rewde muhammad e ñemtindemo ko sababu malal aduna e lahara o waɗi leñol makko ko shohda ka seedatoɓe yimɓe ɓe janggo yowmal qiyamateɓe fof o sari diina o yettini nelal ngal kala e aduna he fa ayu fadlin fawqa dhalika al fadl hol ɓural ɓurgal ngal ɗo ɓural ya muhammad hol neema ɓurɗo yodde tidde ɓurɗo oɗo neema hol teddugal kengal ngal ɗo dow wa dhalika fadlullah yuti man yasha o rutti o wi muhammad wala sawfa yutika rabbuka fatarda ulama en no keeɗo coow ulama en onon jangi usulu din elmu din ulama en no keeɗo coow wala sawfa yama joni yutika rokkuma rabbuka joome fatarda ha mbeleɗa wonen wiiɓe ina jeeya ko rokkoteɗo abou lahabi en abou talib en yani baadu yani yimɓe makko en ɓe ɓattiɓemo ɓe jibinɓemo ɓe yaay makko en bam makko en abdoul moutalib en hawnaki dokke aljanna ɗum noon mataw ko yidde winduɓe ɓe tan kono noon seeɗen neɗɗo nelaɗo ne wawi rokkede ko ɓuuri ɗum walla ko haane ɗum kono noon tawi wona ko allah wino ko no firte allah wino kala mo sali mouhammadou diaygue naata abou lahabi ni yimo sali abou lahabi wiyani mouhammadou en jawtani caggi tabbat yada abi lahabi joni noon holko wonata goɗɗum to saw ko yuuɗe ko rabbuko tan abouja heccangi tabbat yada abou lahabin tan hande abou lahabin yardaka ala wawata wonde abou lahabin hawnaki tan won noon ɗo siko tawi jaygol temedere degré ñande nelaɗo jibintede o rimɗini korguel makko tan garguel biguel mo guel nelaɗo jibinama o rimɗini ɗum ɓe mbi ɗum ma won tan 90 degré jaygue gue sappo o uste e ɗum abou diahal ndo abou lahabin ɓe mbi kañumne no moftirno mouhammadou ni degré o ma yetto tan o naata jaygol ha heɓa ɗo tawa ngadi dina fatta kono ko ɗon wonata yaltata ɗum ne ko nafat ɗum ne ko fewnat
on ɗon tahfif en on ɗon tahfif mo moƴƴani on tahfif neɗɗo so yaafama yo yaafe fof kono yaafe ɗum hedde ene wayno joni aɗa rewe million kono a yaafama capanɗe jeetate jeetati ndo a yaafama temed tati joni aɗa heddori ko heddi ko temedere e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi yo ar hakkude ɗo nangue muta ko jaafanɗa ɓeyɗo capantati ko jogorɗo fewnude ɗum fewntaɗo ayi ɗum ɗon ko yiddeji anduɓe ɓe e yurmede e yidde Muhammad e yiɗande ɗum kulla sey kono noon ko Allah rokkatamo Allah ko rokkimo ko elle sen jolama mbiyen Allah ko rokkimo ko nani Allah rokkimo jibina Makka o tawi heɓe fof ɓe ndewa sanamunuji Allah walli mo itti fof Allah wanno tawi ko ɗon ko heferɓe meeɗe Allah itti fof watti juuɗe o rewe jasiral arab leydi makko ndi o jaɓana duwol ba makko endu yummakko paaɓe gonti julɓe haalaɓe kefere ala hen caggal ɗum noon Allah rokkimo goɗɗum dinona ɓafa mo yaari bange rewo mo yaari bange rewo hambo sise gueto mo yaari bange worgo hambo sise gueji mo waklati mo yaari funnague hambo sise gueji mo waklati mo yaari hirnague hambo sise oɗo gueji mbo diwi oɗo gueji a bona Amérique nana to ɗum noon subhanahu wa taala wi wala sawfa yutika rabbuka fatarda wala sawfa onon jannguɓe ɓe fof oɗon gandi ne waɗi toon saya waɗi toon sa tan mbiyo sa ina fay wonde sa afalu en sa akulu en mbeɗa fay oɗon noon ko wala sawfa mo mawne mo juuti gasata sawfa gasata onon jannguɓe na fof ɗon gandi sawfa gasata wala sawfa yutika rabbuka fatarda ma Allah rokkuma ha beleɗa oɗo ma beleɗa mbo wona seeɗa hoɓa faw yudahiru rabbuka alayka nemaji ɗi ma peeñe dow ma caggal ɗum waya ngo jokkodira heewal wona he yimɓe ma peewa he aduna o feewa he ila ma fi saadatum fi dunia wal akhira diina ma o heeda dow diinaji ɗi fof konngol ma ngol hetta konnguɗi ɗi fof affaire ma heeda affaire aduna o fof wiye hande e less asmane neɗɗo fof caliɗo Allah eɗo kefaragal mu tolni e gandal muɗo tolni banoɗo ɗo monte en wonnoɓe ɗo hanki ono hewɓe mon mawɓe ne gandi tuuba goto ne wonno ɗo monte ko gando mustashri mo hay goto meeɗa yiide ala fof ko haalane o diina ala fof ko layane rasulullah kono battade ɗe wi ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah hande kanko reeni akadim fi makkatal mukarrama omo wuuɗo mo jooɗi omo wiye joni muhammad monte omono jooɗi makka joni akadim ɗo defteje monde entier o gadda ndendinaɗo kay timna hen kala ɗo tawa ina bonni diina o siko tuuba ko windi ɗum o firtat so chinois windi ɗum o firtat so engele windi o firtat so naar windi o firtat o weddo ladde caggal an kana kafiran wo mulhidan wo bandiyan kabiran min mujrimin yani ɗum ɗo ko wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda gasi wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda ɓurnoɗoma salo rowane tan rowane goto e communiste en ina jeeya Moscou o woni keefeero ha o naje e nder keefaragal homo yiɗi windude no bonnirta islam o itta inde Muhammadu e aduna he to yeyi homo yiiloyo to ko tono rullina o nanga o naate ashhadu an la ilaha illallah wa sallamta rasulullah wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda kala biyaɗo o ɓuuri sala rabbil izzati kala ɓurɗo sala ɗo tan ngal ɗo biyetegal ngal ɗo yete yaani en joguino ɗo mbirɗo e Sénégal jeeya Robert Diouf ɗo tan haftino sippiro e Maroc yetti yani toon la ilaha illallah muhammadou rasul arti ɗo ne wiye joni Mamadou Diouf wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda ya Muhammad ni tan noon ɓurɗo salade Allah fof ko ni woni noon wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda ƴeewa tan dañima won 20 sana
qabla tawhid natata Sénégal homo suusno layde ɗo tan goɗɗum omo suusno mittono on jiɗo dari ɗon joni alhamdulillah hoɗon kaala ɗum fi kulli makan Allah ko gooto rasul tan rewate Allah ko gooto gooto fof no bonnira aada yonta nder mumen sippirega dewgel mutate oɗo ɗesa fiyede jangga oɗo hulo woto dewgal mum ŋaño waare mu a ɓooye tinno oɗo a ɓooye ñaddino walla sofo yuuɗika rabbuka fatarda ya Muhammad gasata ɗum noon Muhammad diina o nani ko oɗo woni diina o Qur'an nani e jangge tan cukalon nde wonño kuño cukalon goronño kuño heefere ɓena nana tan goto fof no ƴettiri ene nana ɗum noon ko hono ɗo hakkillaji men nanata paamata walla sawfa yuutika rabbuka fatarda ya Muhammad wa taalu kalimataka wa yartafiu sha'nuka ala shu'uni nnasi jami'an subhanahu wa taala wi gueɗal gongal ngal allahu akbar hakkude Muhammadu e joomum ya naskeɗe ko yuuɗi o andi neɗɗo ko joomum sooli ko joomi anduma o wi ya Muhammad alam yajidka yatiman fa awa ya Muhammad beela mi tawanima la abalaka yu'na bi tarbiyatika wa yaqumu bi shu'unik wa yahtammu bi tanshi'atik fama dahla yamika wa yata'ahhad bi ri'ayatik wa yujannibaka adnas al-jahiliya wa adrariha hatta ruqita ila dirwati al-kamal al-insani ya Muhammad beela mi tawanima ya Muhammad beela mi tawanima yatiman baba ala baba ma ganduɗa bono toppitono ne irteɗa baba ma ganduɗa bono ummanama fiyekuji ma baba ma ganduɗa bono daro e jangguindema Allah wi o serani homo renma homo toppitima e gaynaka makko homo woɗɗatinma tuudele ɗe tawɗa tanen e loruji ɗi tawɗa ba manne mbaɗa o yimi sertane ma ha kettuɗa ɓiɓɓe adama fof ɗum alam yajidka yatiman fa awa dendagal ko annaba maɓɓe gonno ko dow muɓe ɗacci homo ƴeewa kadi diina Isa alayhi salatu wassalam homo yiye nasara ala haali sharrin min haalil yahud ɗo catholique en goni ɗo ɓuuri bonɗo juif en goni ɗo o ruttito e miijo makko wa huwa ummiyun la yaqra wa la yaktob ko human binne windata